So let's pray. Heavenly Father, we're thankful for today. We're thankful for your love and your grace. We give you the glory. We give you the honor. Lord, we pray now as we gather this Sunday, may you open up our eye, open up our ear, open up our heart to receive your word. We pray for Pastor Shaibu, who will lead the sermon this morning. We pray that you give him wisdom, give him guidance from your word. Help him to preach what is revealed directly within your word and not to go off what you say in your word. Lord, we pray that you help us in our school, help us in our studies, help us to follow you more and more. Lord, we pray that you guide us and you lead us. Pray that we have a good day today. As Mama Hajara comes back, we pray that you bring her back safely, guide the roads, guide her transport back. Lord, we give you all the glory and give you all the honor. We pray all these things in Jesus' name. Amen. So, and he jump. Jump. Very handy. Jump. So, and get you there. So, go you go. Go set out. Go out. Then send me jump right. Okay. So, me yeti. Now, if they come in Yamla, so they want to get to Fulfulde. Jawdi and on the wall of Fulfulde.
on wawata vindugo on wawata jangugo to fu en yiɗi en ekkito fulfulde en vinday en janggay English en vinday en janggay to joni to on waray ko moye joga deftere fulfulde ekkita bo ekkita jangugo en laara no ekkitirta nden to ɗo jogi deftere man ɗo laaray fuɗɗa ekkutugo on ɗo nana to waɗi ko moye yeeso ɗo jogay deftere fulfulde janggay e mbiya to jangganen ha aya kaja to se jangga to joni miɗo jogi joyi tawan momi mbino mo hokkay to yimɓe joyi tawan jonta go'o ɗiɗi tati nayyi mawɓe ni tawan go'o ɗiɗi tati nayyi be maɗa an fun hokkira an ɓuri wañugo fulfulde anon bo mi artata hokkugo jogo taw ekkiton nangima taw yawwa taw horiɓe mi waddinaɗi taw yawwa to en heɓi alkawal kesal ɗo wiyete alkawal kesal yeeso seɗɗa ɓe waɗay fuu ɗum fulfulde saka Nigeria e alkawal kesal diga alkawal ɓoyemawal ha alkawal kesal to ɗo ɗum deftere fulfulde nde Cameroon fulfulde ma ɗo feere feere ɗo mari seedigu seɗɗa to amma min ɗe fuu ɗe fotnayam deydey wala ko saɗi jamani to joni en ekkita ekkutugo fulfulde jangugo windugo nangi mon on nani ko to on ngari sape jotta to wari wakkati sujjada en bolwa e fulfulde on janga e fulfulde ngam heɓa en nana ɗume on deftere seninde yiɗi ngam to en fuu ɗum fulɓe to en wari to ɓe mbiya mbaala ko mbe'a ko nagge a andi nagge no fayi mbe'a bo a andi mbe'a kan nanda be mbaala mbaala bo kam bo a nanda fahinta be wamde onoy wodi mo jaɓata mbaala wiya to yi wamde ɗo sala wiya kayren wala oɗon to kanjum won deftere teɗiɗe nden heɗe ɗemgal fulfulde men e nden bo en yiɗi ko jawmirawo yeccini en faama to en nanay fuu to en mbaawi fulfulde on winday on janngay on waawi English on winday on janngay on laaray ɗo ha English ndaano wi ha fulfulde ndaano wi bana min jotta mi wawata mi janga English amma mi janga Arabia deftereje Arabia je ɓe bindi daga tuntumi to mi hoosi mi andi fuu nda ko windi woni feerotira hakkude ɗo be ɗo be ɗo be ɗo noyi haalaji may wontiri to ɓe nani ko nden tati yaɓɓi ɗum ɗume en jangi no Jawdi Jawdi seede ni ko Jawdi a waɗi a fini a watta seede a waɗa goɗɗo a yahi seede ɗe no gatta ɗo ƴamal tawi kono ekkitiɗen ko ƴaɓɓi to seede duniyaru fuu majjiti to no on watta yimɓe maaya nden ko maaya to ekkiti e dow min tawi seede tan min gaɗa hoore meɗen dow seede nder deftere bo ndeere Ecclesiastes tafa nder deftere toy fulfulde bo nder deftere gaajowo ok nder gaajowo to o yi Sayidu ɓuri mon fulfulde ko
Ɗum deftere gaajo fakat ta yahi ni ɗum deftere gaajo to ta nasti Fulfulde ta wi kilisen to wiyata ɗum deftere gonga holi haala gonga ma seɓe nana kay to goɗɗo feere andina haala ikkilisiya ɓe ok haala church feere on giila ɓeɗo wolwa amma to a wi gaajo ɓe seɓe wiya gaajo kam ko ɓe artata numugo iri waajotoɓe nder church na ko waajotoɓe ha julirɓe haala gaajo ono ase waajowo fu wodi deftere mum en yii boɗɗum en nana fuu ngam heɓa no en famtidiri bandiraɓe ko warata ko to en yetti ha hande ni ɗo nder haala jawdi to hande bo en jangay deftere Timoti go'o Mustafa a heɓi Timoti go'o min gettima ya jawmirawo ɓe moƴƴema ɓe barkama min gettima ɓe barkaji feere feere ɗi a hokkata men min gettima bo ɓe wakkati barkante ndi awaɗi min gettima min dara daga nder bolliɗo maɗa ngam min tokko ngam min jiya deydey ha min jahata min jiya deydey ko min huwata ko nde wakkati min gettima jawmirawo ɓe yidde maɗa ha nder minen ko a accan min boliɗo maɗa nden bo a tuuri yeeso almasihu wongal hisna min nder duniyaru nder hakkeji ɓaleji jawmirawo min ɗoɗoma min gettima be bo fahinta an nango seyo ɓe hokkugo min ndimu ngam min laata min ɓiɓɓe maɗa ha yeeso maɗa min ɗo toroma jawmirawo joni min janga seɗɗa min dara maybe shaitan haɗa ki amin fuu lotuɓerɗe min laaɓa ngam min keɓa ko min jogoto ngam min ayna nder ngenamji amin ha fodde min yaha to maɗa min torake ko ɗumeɗe fuu nder inde yeeso almasihu hanko woni kisnowo duniya to Mustafa jangi Timoti taɗaya sura 6 aya 6 Timoti taɗaya to ko moye laara deftere mum tokkita boɗɗum gonga e woodi risku mawɗum nder kulol Allah to en muñi dow ko gooduɗen ngam en gardayi e goɗɗum nder duniyaaru non ma en soɓɓodata ko e goɗɗum to en ngoodi ñamdu e kolte ɗum heƴi en amma giɓɓe risku seɗɗa ɓe ngaɗa ko halli ɓe jana nder tarkowol suuno fuufi mereji suuno ngon fooɗanay ɓe torra ɓe be la'ana lalla ɓe lallal ɓe halka ngam yidde seede woni fuɗɗode ko iri ɗume fii kalluɗum ngam yidde seede woɓɓe ari hoolaaki yeesu ɓe fooɗani ko'e maɓɓe torraaji kalluɗi to mi yetti kisan Sida ba? sura 6 aya 6 But godliness with contentment is great. It's great gain. Sida zuwa goma. Okay. For we brought on nothing into the world, and we cannot take anything out of the world. But if we have food and clothing, with this we will be content. But those who desire to be rich fall into temptation, into a snare, into many senselessness, and hurtful desires that plunge people into ruin and destruction.
For the love of money is a root of all kinds of evils. It is through this craving that some have wandered away from the faith and pierced themselves with many pangs. So, you don't hook up the halo or the halaman. Power the nuki I have a riba. Power land into our riba. Idan kana da ban gaskiya ko kina da ban gaskiya kina da riba. Idan baki da ban gaskiya ko baka da ban gaskiya to baka da riba. Komai a rayuwanka. So minari aya joego obi fakat nuinde nuɗɗinki ɗum riba to goɗɗo seyorake ko o mari to a wala nuɗɗinki a seyortako ko a mari idan baka da ban gaskiya to ko ka samu menene to ba za ka samu farin ciki kwata-kwata a mara duniya da fu ɓe hokkama laamu duniya pat seede duniya fuu amma anon ɓurdata wannare ngam waɗa tan a yiyata a laara ko toye fu a sartan idan baka da ban gaskiya za a iya baka duk duniya da kuɗaɗen da mulkokin duniya ɗin duka amma a ganinka asara kawai idan ka kalli mutum yana zuwa wurin ka za ka ce maybe yana zuwa ina so ya roƙe ni wani abu ne ko ko yana kawo labarin asara to siyasa littafin mai sarki yana nuna mana deftere seni da na hollami ko en jangi asarere ƴaɓɓinde min ƴami to noy to jotta en fini subaka banni a woodi seede a woodi mota a woodi nayi a woodi beyi a woodi baali geroɗe fuu ɗo heewi hande hiiri no janngo fini a tawi a yurni rumbu seede maɗa a tawi sownera wala a dilli walde a tawi shuru a yahi ha dabbaji a tawi nubaru gertore ma a tawi wala gertogal a doggi a dilla ha goɗɗo a tawi kanko ma wala a dilli nde wuro ma a tawi yimɓe shagoji ma pat shago ma fuu wala a dilla e nde ladde a fulɓe ma a tawa ko mo fuɗo dogga wara wuro ma reca habaru hande kana e maggi to no a waɗata to duka muna kan magana wannan sati da ya wuce kada mu manta mun ce tambaya mun yi tambaya idan kana da dukiya kana da kuɗi kana da shanu kana da garke na tumaki da awaki washe gari ka tashi ka duba wurin ka aje kudin ka babu ko naira ka duba gaji a gida babu ina tumaki babu ina awaki babu sai gudu ka shiga gari ka samu mutane da cikin gari ma ba masu saguna da masu kudade duka kudin babu ka shiga daji ka samu wani fulani yana zuwa da gudu shanu ya bata babu to ya ja ku yi ya ja mu ne to ranar din siyasa mun ce lalle rani din mutum da yana son kudi zai mutu tabbas to siyasa a kan riba aya 6 ya ce idan mutum yana da ban gaskiya yana da riba amma idan mutum ba shi da ban gaskiya ba riba to goɗɗo woodi ɗinki o woodi riba en fu en yiɗi riba ko en andi ko wiyete riba a yiɗi ko woni riba riba ta woodi kuujum to ta woodi kuujum e ɗum ɗuuɗi ko kana da ko ka samu wani kaji ta juba ƙwai ai an samu riba duka mu muna so riba amma riban da littafi mai sarki yana nuna mana ba riba na duniya a aya ta 7 yace ngam
ngam wala ko gadduɗen ha duniyaaru wala ko goduɗen bo ha duniyaaru non bo en mbawata wurtago no ɓe goɗɗum fulfulde e kanelu ngam wala ko gadduɗen ha duniyaaru wala ko en waddi non bo wala ko en wurtata ɓe nder maaru bo en woda goɗɗum to o wi yace ba wani abun da ka zo da su a duniya nan ko jani ko hula ko takalmi babu ko kin zo da takalmi babu to lokacin da ake koma to ko takalmi din babu ne za su ce to bismillah yende wende wari nder duniya a wari mere a faccitira wara heɗo a wari nder duniya a wari jungo mere kosɗe mere hoore mere non bo a hotata mun zo duniya nan ba mu zo da komai ba kuma haka za mu koma tiya sa aya bakwai ne ce nden o wi fahin a joytati ɗi ngam majum to en godi nyamdum e limse ɗum he'ata en ɗum he'i en aya takwas ya ce idan muna da abinci da kayan da za mu sa ya ishe mu to a wodi nyamdu a nyamata a hara a nyamata nyamra ka cika gobe to a wodi limse ma ɗan goje ɗiɗi ka gode wa Allah yettu Allah he'ima ya ishe amma to abi sai a mara kaza duniya da fu a mara yanzu pat amma an kake sai dai ka samu wannan duka duniya za ka samu hannu mo min jota en ɗo numa himɓe je mari jawdi ha ɓe ɗo lima wayne ɗo number 1 wayne ɗo number 2 wayne ɗo 3 ɓe numi ɓe asite fugo seeɗa a tunanin mu wayanda sun samu kuɗi ana kirga number 1 2 a duniya na muna tunani sun bar neman kuɗi ne kamɓe on ma yiyata yettiste fugo seede su ne ma suke gani su ne ta su neman kuɗi ini hunde ha duniya he'ata gamon littafi ma sarki deftere senide ɗo holla min to a heɓi hunde yettu ko he'atama kam to a wodi ban gaskiya a andita hunde nde Allah on hokkima nde he'ete idan kana da ban gaskiya ka samu abu ka san Allah ne ya baka abun nan zai ishe ka aya joynayi amma yimɓe risku do'an nder suunoji yimɓe maɓe risku ɓe do'ay nder suunoji maɓɓe masu arziki za su fada cikin tarko kwaɗayi ɓe nastay tuforgol e suunoji e fatare za su shiga tarko kwaɗayi ngam ɓe nastay nder tuforli domin za su fada cikin tarko nder tufolli bo moy tufolli bo je sheɗan tarko kuma na waye je jaraba duniyaaru jarrabobin duniya je mi yi kaza mi yiɗi mi heɓa wanda na ga wannan ina so in samu mi yi kaza mi yiɗi mi sooda na ga wannan ina mi yi irin saare wonde feere ɓe ɗo nyiɓa ha America mi nyiɓa irin maare na ga ana gina wani gida a America ina so in gina mi yi irin waya feere je vangi jonta kam on mi yiɗi mi heɓa na ga irin wayan da ya fita yanzu shine nake so in samu to en numa fa to mai tunani ko a yiɗi fuu ha duniya ɗo to ni a heɓi hunde ma so a duniya nan to a heɓi nde ni a yidditi haali duniya to ni a wala ni duniya kenan baka da ngam a heɓa woya ɗo a mbiya a yiɗi woya ni mi heɓa jotta nder mum ton sahi woya nawo jaɓani cikin ku na wani ba mai wani waya zai karba ko wala mo yiɗi ko ba wanda yake yiɗa irin ɗo wala mo yiɗi nder mum fu to mi hokki ɗum ɗo ni acci yiɗugo ɗogo na ba shi wannan ya bar wannan ya dawo kan wannan ni duniya bai
Ayi do mi yidi Allah hokkam waya do Allah mi yidi hokkam waya to Allah hokki ma waya en man Allah ya baka waya nan hande jango ni ayi jiti asa ka Allah mi yidi hokkam do fa Allah yana so ka bani irin wannan mi yidi do ata alari ku kai to mi marai do ka ko wati diam aku dan ngona ka duba kan ka fara tunani to ayi do kan ta fere do ina sala fa ta fa ma in ka samu wannan zaka wuce nan kuma akwai wanda kake so ene Fulfulde ende via do amani na isapo Ekkitinol do tien ko in kana da shanu Ekkitinol do tien Fulfulde vi to amani na isapo tawan kana da to risku mala haton to non beldum risku ma haadi anan ne iyakan alin arzikinka haton non beldum risku mala haadi amma ta hedi ko ai ai ma ta hedi di dadi wada tati ne to wadi sabwa ne yawa jojjan mi bi 20 kai 10 a yanzu ne nake so na ke akan da hedi fu ha duniya suno ya duniya kata hedi ni suno mai mauna yon tanjuman aya do bi shine aya ta awodi nyamdu ko anyama elin sadum a orna dun hekima ya ishe ka ha duniya do kan ji wo bi awai da duniya ka wala ko dure shine ce ka zo cikin duniya nan ba tare da awala fade awala lim sai awala hufnere ba kula ba ka akin wahala irin wuro almani ba wuro ko ni ba an so da mota manin gini wani gida ko sai an mota kan ka fuwa mara samu den boko amopti mai pat hatona ashata duk abin da ka tara nan zaka bari kan yi wabi to a hedi ne to Allah sai ne ka samu kadan ka gojewa ne to ai no ne fadin no boss inda mali sabo inda muke nan kowa yana da kaya ko di mu marai ko wanda ba ni da kaya en fu endo mari ko kam muna da to himbe jamanu fere don jonta himbe jamanu fere don je sali wala mu mari ko goje zamanin da ya wuce akwai mutane babu mai kaya bentani da tira ta tan fere ka hawo le dan maga da wasa ta ha da ya ba wai handi don sun ta wannan to amma je ta inda biya wala ne ko je ta aluma ne ne ba mu da kaya je ta inda mai ko ta ko ne mai biya wala muna da uku ko hudu ke babu to ni suno duniya duk mauni aka kwadin duniya yake to ayi awalali se sanu ma jamanu fere wodi de sali no mai de fere ha kon ma kan da de no ai de no tada akilai ma to be bodi ha kuma jota basangiri ko jura ha kuma yodi se to be bodi fere fai maybe ma an sun cire ganyen sun sa da kafin rana ya buce sai su canja amma min ni foti mi bona ai sati sai je biya yoru ya majinnata amma ni zan iya sawa sati sai zai ce ya yi dashi amma bai tare to dai a yi tai Allah ne ya tai Allah baka gode wa sai ya wala tan mun ko da shi wala babu ne to amma da tare sai ni da yake tunani to en mu ya koya mana en mara ni dinki den go an kwayi ko Allah hukuma nanu be kun ga mai asiya ayyata jawmirawo ta yetti Allah beddinay ma gode masa zai ka amma to abi ya hebal ko ayidi an kam sai a mokka kamun aya jena do biya aya tare ya ce dangutu ni a jena ya go sapo amma git very school da yi risku kime he wada be benga da ko halli be wada ko halli ka yi risku a wada ko halli benga na inde tarko suno be yana inde tarko ne suno faka suno ka don kai mi ama glodi ha mi yakka ku se kai ni mi yara moltina kai ni mami pa pale irin je dubu joyi ko dubu jego ufi mere ju mere banjane
inji Suleiman Suno gon foɗanay ɓe torra ɓe lalata. Suno ɗo foɗinay ma torra. Hakkilama heɓinayma ko ɓe wiyata hawan jini. Je Hausa wiyata hawan jini. Idan kana da son abubuwa na duniya nan. Idan kana da shi ka ajiye shi mai kyau a rashin haɗar neman boɗɗum hakkila hawan jini zai same ka nan da nan. Za ka samu tsawon rai kenan. To hame ya ce mun deftere seni no yiyata ɗo to en tokki ko deftere seni nde wi ɗum lekki on ɗum ñawdigo Ɗum bi littafin mai tsarki nan magani ne. ɗum ñawdigo on fakat Magani ne na ciwon lafiya. ñawdigo waɗo ha rayuwa maɗa A cikin rayuwa. wala ko ñawdata ma amma to a laari deftere seni nde a tabitina to a tokki ko Allah wi nder ton lallay a heɓi ñawdigo na yahugo asibiti an na yarugo magani je gargajiya Za ka warke ba wai sai ka sha magani. ɗo ñawda e nder ruhu maɗa wala a marata ñaw Zai warkar da ruhunka ba za ka samu ciwo. nden fahimta ɗo e ñawda e nder ɓandu maɗa bo fahimta a marata ñaw Da jikinka. ngam a resata wannare feere ha nder hoore maɗa a shaɓe a heɓi Ba za ka sa hawanji wani damuwa a kanka ba. a resata numo maɗa feere ha sakko a hakkilo ma usta Ba za ka sa kanka wani tunani balle tunanin ka ya amma abubuwa na duniya kuje duniya da usta yi goɗɗo hakkilo abubuwan duniyan nan zai rage mana hankali. bana no wi ɗum resiɓe suunoji maɓɓe de kuje duniyaru ɓe yanayi nder tarko suuno Waɗanda sun sa hankalinsu a kan abubuwan duniya za su faɗa cikin tarko. ame can goɗɗo feere marɗo seede je mi andi marɗo seede ɗiɗi ha banni Bari in Haka bai ba ku labarin ɓe woodi seede sosai motaji ɗon nayi ɓe mari garke bana ko wacca goto ɗo mari bana 50 wani Shi ne yana lura wani da bana garke ɗari. 50, yana da motoci, yana da gidaje kamar 50. seede ka ga su nan nda seede ka ɗo baagi on Kuɗi kan ga su nan. amma hakke ko deftere seninde mbiyayno warti ñamdu ma ko ha duniya ɗo pat ɓe haɗi mo sei kuje ɓe wiyata baygore ɓe doya ma je wala ko manda baygore ma non non Abin da littafin mai sarki ya faɗa mana abincinsa a duniyan nan doya ne kawai da kabewa. kanjum ma wala manda de Shi ma ba gishiri. to ɓe waɗi manda tap nder ton soro ñamini jonta minti 5 sei asibiti In an sa gishiri ya ci minti 5 sai asibiti. to ina fu moftugo jawdi man Ina amfanin kara dukiya. je mako na de Nashi ne? na je mako Ba nashi ne. kanjum on deftere holɗen ko a heɓi ko a ñaami hande Shi ne Kanjum woni littafi je yana mana. nuna mana abin da kake da shi. ka ngam iya jango kadi so. wara anda ko je mako na je ma Yana zuwa baka sani ba naka ne ko ba naka. ta resu hakkilo ma dow moftugo ngal ɗuuɗa nga baaga Abu ya yi yawa ba. resu hakkilo ma ko Allah hokki ma yettu Allah Ka sa tunaninka akan abin da Allah ya baka ka gode masa. to hokki ma ɗuɗɗum ma yettu mo Ya ngam baka da sugol yawa ka mako gode masa. to hokkay ma ɗuɗɗum ma yettu mo ngam o hokki ma hakkilo o hokki ma jamu In bai baka da yawa ba ka gode masa domin ya baka hankali ya baka lafiya. aya sappo bo wi suuno mawgo bo ɗume Kara goma ya ce kyauta aya 10 ya ce menene babban kuɗi mai hatsari Money. The love of money is the root of all evil. ɗume ya sai da yara ɓe wi noy ɓe wi naggena baala mbewa gertogal kay sumdayi ɓe wi ɗume paɗena ɗume on nani deftere seninde wi ceemoy fulfulde wi ceede ere maaje ha non fulfulde kay on o wi ceede ɓe maaje toni a resi a hoosi a wiya seedata ɓe maaje to a yaray boni in ba za ka yi shaida da su ba za ka sha wahala.
A fulatanci an ce a kira na sunan shele kamar karabu da shi wato yana da hatsari bisa ga zurfin fulatanci karabu da shi sunan shi dalila kan jawon hauta kama bedar iko mala dalili shine zai hada ka da dan uwanka Gare hauta ma bedar gumala ko hauta ma bedar ka da matanka ko hauta ma bedar nyumala ko ya hada ka da mahaifi fuse da kuwa da ta sai ma ha ya bara godo zai sa ka kaje ka kace wani sai ma an ka abwata ya hadura haire wanda fere zai sa ka kaje kana bautan wani dutse fuse da kuwa da kanun aya sakobi obi ngam suno sede woni dakal halle de fu shi mafarin hanna suno sede woni dakal halle de fu son kuɗi shine suno sede woni dakal halle de fu son kuɗi shine hanyar mugunta duka makasudi suno sede to en resi suno sede yo en doidi love of money is the path of destruction, the root. wai ni da Muna so kowa ma so. en doidi na Muna so. gonga en min fu doidi amma mi da irin je mi resa ta sai kan je wani wada ta kom rayuwa nyamu am yato am jamu am ko dume am nanu to a heɓi de mbi resude ha toy Mun ka kama an ce ka sa su a ina. hato a resata seeɗe nden ballama insha o lutti Da bana. bar a ina to ha toy da jawabu to a heɓi seede resude ha jungo Ka samu kuɗi ka sa su a hannu. ta resu ha ɓernde Kar ka haɗe a zuciya. to a reside ha ɓernde a heɓay damuwa Ka haɗe a zuciya. a hokkata goɗɗo de heɓatama ngam kanjo on a resi yidde maɗa ha nder ɓernde maɗa Komai naka. to a reside nder ɓernde bo yidde Allah bo dillay In ka sa su a zuciyanka kuma tunanin Allah ya nden bo fayinta yidde bandiraɓe bo dillay son yan uwanka. amma noy to a resi ha jungo a ballay on Ka sa a ndema hannunka za ka taimaka. to a reside de woni ha jungo a hokkay bayko a ballita yimɓe a tampuɗo a nafay ɗum to ɗe wannatama ha ɓernde ma Ba za su dami ka a zuciya. tan yejjita satije sali fa en mbi to ɗe majji kan moye e noon mayata Mun ce idan sun ɓata su waye za su mutu. koye mbino Me muka ce? en mbi himɓe jem ɓuri yiɗugo seede kam ɗon mayata Da sun fi son kuɗi su ne za su mutu. woɓɓe suunama ɗe woɓɓe kas suuno seede yaadake nangi Wasu son kuɗi ya riga ya kama haa seli laawol nuɗɗinki har ya kauce hanyar bi. woɓɓe suuno seede nangi haa seli laawol nuɗɗinki inji timoti In ji Timoti o wasu nani son ha yeeso kuɗi almasihu yeeso almasihu ya walli daga kauce. jawmirawo woɓɓe ka suuno man ɗuuɗi haa seli acci nuɗɗinki Wasu son kuɗi ya yi yawa har sun bar bin Allah. o wi ɓe nganni ko'e maɓɓe Ya ce sun ɓe ngaɗani ko'e maɓɓe torraji nawɗi sun damu sun sawa kansu wahaloli masu yawa. ɓe ngaɗani ko'e maɓɓe torraji nawɗi Sun kama kansu wahaloli. to ta en jaɓa en nani ko e kullum ɓe mbiya en wari en janngay ko Ina ce mun zo mu yi karatu. to jangirde je jangata ta en resa en janngay ngam en heɓa Abinda seedo za mu yi kara mu saba muna yi don mu samu kuɗi. ngam deftere senide yecci
nani go to a yi sai da ka ko heba ta yana sai wani jango mi wani min kaga mi janga mi to mi wadi andal mi heba sai da kan ni kam ni na zo ka no ta wadi andal heba sai da to a wata halla kuma ilimin ba kuɗi fa a wata ya kallo do a da ita na hebira da dole zaka nema yadda zaka samu ayyata mo ere ko jangi ni ma wadi wahala do ayyata anka a wala sai da tanon damuwa ma dai tunani ka ba ka da kuɗi ne da mun dettare sai ni da ekkitinami do hokka min bo nyamdi ko lekki hokka min lekki daidai no min wada yana ba mu magani to a wari ha duniyaru do dano a wada dano a tokka ga yadda za ka yi to a tokki ka ja ai mata damuwa ai mata wannan ka samu amma to a tokki ka ja za ai bai wannan fu da tare shi ba duka littafi mai tsarki ya gaya mun to sukare jonta wanda na sta duniya mo don kesu yanzu kuna shigan duniyan ku sabo nan ko ba haka ba jonta wanda na sta duniya mo don kesu yanzu kuna shigan duniyan ku sabo jonta ma wanda yanu duniya mai bai bai dugo sai da nan himbe wada ko wanda nana yadda duniyan take da son kuɗi nana ko yidde sai da ko sai da resa ta goddo wada muna jin abin da kuɗi yake sa mutum yi do boni yana da kyau do beri yana da daɗi to belai to enino ta on jaba on nasta duniya do kesum ta on jaba on hosa irin numoji ko be hosi lawol je be tokki wala lawol fere ta on jawa anda lawol na kawai mi anda lawol na ai min kan ko be tokki do mi anda lawol je be tokki ha be wadi kaza onon kawai andi deftere sai ni yake pat kun sani littafi mai gaskiya gaya mana ngam ha ne Timothy ta yi te aya sapo bi ngam suno sede woni datal moy Timothy ya ce hallede na sede on hallide suno sede ne ke da mugunta ba son kuɗi ne suno ma je on woni datal lume hallede fu na kan je on halli kan je wada ko ya hide ba da ce ba ni mo nyama ide in ka je su haka gara za su cinye tun da da ya ke ni da hosere da ya ta ne da dubu fere ko halin gel go fere ya ni ko halin ka samu $1000 na wani ya fadi daga to ayi ngel ni wodi kuje fere je burtata daga hama da ya nema ne tab lura dokta hama da ganshi akwai abun da zai fita daga wurin kajiya taba shi ya dawo amma kan gel wala ko yani gel an je zuwa wani yenda to range to mo wari mangel mo ai koyi te wari mangel bulai amma an mo yi to suno ma don der ma sai mo burtata bungo ya fiya sai da pap mi dora dokta da mala ana cikin ka zai fita kuma ya samu kuɗi ya dawo. Kwa ate ta nungu naira dubu ba mi so da biredi. Dubu na ba zai sai biredi. To heptule sede kana kamun da tilsini da di suno sede suno do fe sede bu hala ya ce son kuɗi wani kuɗi kuma da suno do kango on wadda ta halke daban shine zai kawo kamun da bebino mun haɓa wa mahala to a yiɗi nayi a yiɗi baali a yiɗi ko ɗume ɓuri ko a yiɗata Allah nden bo ko a yiyata fuu kanjum ka an ɗo waɗi ka hoore dukiyanka ya fi yadda hato yana heɓi damuwa yadda kake son Allah ka sama kanka to en hakkila to mu kula boɗɗum en wata hakkilo en ndinga jangugo deftere seniide en ndaara ɗume jawmirawo wi'i mai ɗarfi mu duba me littafin yake bana aya 10 ɗo ka wi'i ɗume aya 10 nan ya ce mene irin suno ngoye min mi mari irin wahalan mene ni nake da shi kwaɗayi irin suno toye mi mari irin kwaɗayi me nake da shi hani on linya koye mon on fuu diga jonta ngam heɓa on loota on laaɓa tan ngam on nasta duniya be kesum za ku shiga duniyan ku sabo
iri suno to mi do mari suno seede kana ko wala na bai saidu ya mai ya una ya yanite anna ya mai hore ma kai ma za ka tambayi kanka ne ba wai ya iri suno dume mi mari ne na yata a yodi suno seede fami seede wa wani irin kwaɗayi ne nake da ko ba mi yi gerto yon sosai kai kwaɗayin kaji ne gerto da to mi mari de kajin nan na samu nden Allah wari waddi nyawɗe waati ko ɗiɗi waati mi nanta belɗum Allah mai masam kawo wani ciwo ya zo kashe biyu ba zan ji daɗin wannan Allah mai ma ɓernin kanga ma yayyaw ɓe bima Allah on barata saboda min wakkadi Allah mai ka ko aɗin baraje yimɓe je mari dama waɗi ɗo baraji am sai ka fara tunani me yasa Allah bai kashe waɗanda suke da shi ba sai nawa to numi ko mai fito numi ɗo mari irin ɗo to ya wata ka ɗaura a in muna da wannan to mu yi sauri mu ce a wannan ngam min na Yesu almasi woodi gimol feere wiyata non ko ni ne na waye wanda yi ma gimol mai tani ni ne na Yesu ni ne na Yesu ni ne amma to a heɓi hunde ka wannan na nawa wannan nana kullum wannan nawa ne ta heɓi hunde ɗo kadi am ɗo kadum je amun amma ni ne na Yesu ok to ɗo ka wonai je Allah hokkima ngam kam ka a naftira Allah ne ya bani ni amfani da shi ba won hakkila boɗɗum ko en nana deftere senide ko wiyata min tokkita e ndiga jamda mo tokkiti fu resa ha hoore muɗum komin jangi komin ekkiti to mi wino to en waaji yende alal to hosugo alal yawgo alal goɗɗo feere ko woodi ƴamol ƴama moy woodi ƴama lahadi mai zuwa in akwai mai tambaya ne wala mo ƴami babu wanda ya yi tambaya woodi mo ƴami akwai wanda ya yi woodi mo tokkiti ko min jangi ha babal min wanda ya bibiya wanda muka karanta to min ɗo yiɗi ekkitinol min na ekkita tan on nana da ko wi da ko wi da ko wi to didi yeggiti na non kan ga abunda na ji ga abunda na ji ka to a ekkiti ɗo to a hooti an dendan numugo to komi ka ekkiti koyan nan ka koma ka hunde man ha deftere kam ha to yiɓe to inde woni ha an bo noyi woni a wuri na kuma ya yi to ɗo on to nafata amma to en nana on tan ley fo e waɗa e nana e nana e nana e dilla janngo ma e waɗa e nana e nana e nana e dilla to wala ko en nafirta be may haaliji min wona e feere ko en nanata bo wona e feere abunda muke yi daban abunda muke yi daban amma to en ko en nanata ko en ɗo resa nden bo ɗo ekkita dow ko en nanata to en heɓa e hote hey feere o ɗanan nana faama boɗɗum ko to mo ekkiti mo faamay fu bo waawi ɗamay wanda ya koya bai gane ba zai iya tambaya to Allah barkiɗina wonde ma Allah hokkani nasara mallita en waɗay ɗo min gettima ya jawmirawo ɓe moƴƴama ɓe barakama min gettima ɓe wakkati e barkande mela hokki amin min gettima bo ɓe nango ɓoliɗe maɗa feere feere ngam no min tokkoɗo nder duniyaaru be ko a hokkata min ko a halfinta min jawdi to jawmirawo no deydey no min hutinirta fuu aɗa holla amin jawmirawo min ɗo wiyama min yetti miɗa anndi a yiɗi min on ngam kala ko torrata min fuu a yiɗa hunde man ɓada min a arta a yecca min a hokka min habaru nden a holla min ɗum bo jawmirawo fuu yidde maɗa on dow yimɓe jawmirawo min ɗo wiyama min yettima be yidde nde a yiɗi min na minin on waawi yiɗugo ma amma an on waawi yiɗugo min yiɗi min haa sutti min wurtini min nder hakkeji waddi min haa wiƴeede jayngol jawmirawo min ɗo wiyama min yetti e min ɗo toroma bo jawmirawo bolle ko min nani ko a wolwani min ko a waggini min nder deftere maɗa senide fuu accu min tokko dow majum ta ɗaɗu seyɗan konnejo amin
kalluɗo wara hoosa ko toɓɓel gotel jawmirawo min ɗo toroma accu min tokko nanugo ɗum kullum min tokka hutinirgo ɗum bo nde weeti fu min torakema jawmirawo nda sukaɓe ha yeeso maɗa ɓe wari ha ɗo ngam ɓe janga nda ngam ɓe janga duniyaru tan ɓe janga e wolde maɗa ɓe nana wolde maɗa ɓe tokkoɓe huwo ngam jamanuji yeeso kamɓe on jarata wolde maɗa yeeso jawmirawo ta accu seeɗan nastu nder ɓerɗe goto goto nder maɓɓe nden ko hokkuɓe faamu deydey ko ɓe jangata ha ɗo fuu deydey ko mallumen maɓɓe ekkitinta ɓe fu jawmirawo min ɗo toroma laatu an on mawɗo mallumjo maɓɓe ekkitinoɓe jemma e nange ngam ta ekkitini goto amin fuu wala mo yejjitata min ɗo toroma jawmirawo wallitumi nden emi wadda bo ministiri ɗum fuu ha yeeso maɗa jawmirawo barka barkaji maɗa e boliɗe maɗa e yidde maɗa jawmirawo hokku min jahal yeeso maɓɓutu laabi walliɗe feere feere jawmirawo emin ɗo tijjima ya jawmirawo an woni ballowo wala goɗɗo dow duniyaru fuu mo wawata walla amma an on wallowo sina to a wallidire goɗɗo walla amma to a wallayi wala mo wawi wallugo jawmirawo min torakema maɓɓutu laawol barkanteji laabi feere feere ɗi wallide barkanteji ngam min waɗa kuuɗe feere feere ngam inde maɗa heɓa teddineki e mawnineki jawmirawo min torakema bo kala huwoɓe ha ɗo ɓe warata fuu jawmirawo min ɗo toroma accu yimɓe ɓe laaɓa ɓerɗe en nden bo yiɗɓe boonga nden bo tokkoɓe ko wolde maɗa yiɗi jawmirawo ta waddu yimɓe ɓe seyɗan arti malliki ko mari jawmirawo min torakema ko in ɗumejum fuu min ɗo toroma nder inde yeeso almasihu kanko woni kisnowo duniyaru fuu amen salama wondare moɗon fuu